Weltaare jinnganooɓe Senegaal alaa to haaɗi dow e Place de la Nation. Senegaal foolii Maroc, ƴettii kadi desowal foolotiro CAN laawol ɗiɗaɓol ngol. Match o ko match meɗen, fof enen nganndi ko match meɗen. Min ngari ɗo Place de la Nation, min ƴeeɓi, minen fof min mbeltiima, Senegaal fof weltiima. Eyyi, min du'o nak Senegaal yahra yeeso, taweɗen matchiji, matchiji, inchallahu rabbi, ƴetten mbo, ƴettiten mbo. Mi waawaa sah haalde parce que ko mi beltiiɗo trop. Ɗo kam holli ɗo rek, kala ko wonaa Allah ko meere, kala ko wonaa goonga rek juuttaa. Jam e weltaare arti e bee teemedde teemedde yimɓe jinnganooɓe Senegaal, ko nde pottital ngal gasi, Senegaal fooli. Hade ɗum no waɗa, ɓe tikkaniino no feewi ñaawoowo o. Gila fuɗɗi haa jooni, min njii heen tan nde nganndanɗaa hoore ma ko nguyka. Oɗo match kam, ɓe kolli tan nganndanɗaa hoore ma a waawaa faamde moy noon. Arbitre o wayi comme no ko soodaa ni, kono machallah ko mbiyata o, mo Allah wonani fof ko noon tan. Jamma o fof ko nde weltaare Senegaalnaaɓe ɓe ngondi. Jooni ɓe padi tan ko kippu o ara, ɓe jabboo ɓe no haanirta ni. Fadima Sy, Dakar, RFI.